Yamde 13 hiɓɓi to Bamako, ko jamɗe 2 pawi heen to Lusaka, laamorde Zambie. Oumar Mamadou Sow. E toɓɓe mawɗe kabaruuji men hakkunde ñalawma ɗi, Zambie, Hakainde Hichilema fooli suɓngooji hooreyaaku leydi ndi baɗɗi alkamesaare faltini nde. Ko ɗum nantini suudu toppitiindu suɓngooji e nder leydi ndi tuugnaade e ndin njaltudi. Hooreejo Zambie o ɗaɓɓannooɗo mannda ɗiɗaɓo heɓi daaɗe 60 e kala teemedere e yimɓe e wootɓe ɓe. Men njaha to Nigeria to ngannduɗaa ko ɓuri yimɓe 20 mbaraama, heewɓe woɓɓe mbarminaama, ɗum ko e njanngu feewde e leñol no wiyee Bimper to wuddu leydi ndi. Wonande ko ɓesnguuji gonɗi toon ɗi ɓe jogotiiɓe njani e maɓɓe e oɗo jamma altine beetɗo, ɓe mbaɗi galle e galle eɓe pella ɗaaninooɓe. To Togo, hooreejo laamu leydi ndi, hono Faure Gnassingbé, o waɗi waylitere e baylitte mbiyen, tawi kadi ko keewɗe e nder calɗi konu ngu. E wii hooreeɓe leydi ndi, immaade ngal ɗo pellital ko ngam ɓurde heɓindaade bannge rewo Togo to kulol rafi ndeenaagu jaali. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, Daande Duniyaaru, on calminaama, bisimilla mon e kabaruuji ɗi. No mbiruɗen jooni e ngardini ndi toon to leydi Zambie, Hakainde Hichilema, ko kanko woni poolɗo e suɓngooji hoore suɓngooji juɓɓinaaɗi alkamesaare faltinde nde. Ko ɗum nantini suudu toppitiindu suɓngooji e nder ndin leydi. Tuugnaade njaltudi ndi, hooreejo Zambie o ɗaɓɓannooɗo mannda ɗimmo, o heɓi daaɗe 60 e kala teemedere e wootɓe ɓe. Lunndiyanke makko ɓurɗo mantinaade o, hono Brian Mundubile, ina wayno kanko ko daaɗe 38 o heɓi e kala teemedere. Mamoudou Diallo no fammina en. Jooni sikke o alaa hannde kadi. Hooreejo leydi ndin, Hakainde Hichilema, waɗay happu makko ɗiɗaɓo on tuugaade njaltuuɗi ɗi suɓngooji hooreyaaku leydi ndin. Tuugaade njaltuuɗi ɗi suɓngooji hooreyaaku, ko ɓanni miliyonji 3 yimɓe woni ko wootani o hooreejo Zambie. O lunndiyankoojo Brian Mundubile heɓi darnde ɗimmere ka suɓngooji hooreyaaku. O heɓi yimɓe 855,000 wootanɓe mo. Ɗum ko daaɗe 38 e nder teemederewel. Hooreejo leydi ndin holli wel e wii makko, ɗum holli wonde Zambie ko leydi jam e laamu potal. E jooni ko jokkitagol pehe fagguduyankooje ɗe Hakainde Hichilema ƴetti gila o ari ka laamu e hitaande 2021 e o. Ka orngal suɓngooji hooreyaaku leydi ndin, Hakainde Hichilema holluno wonde pehe ɗe o ƴetti caggal nde o heɓi laamu ɓikke yimɓe 50,000 heɓude ko ɓe golla kañum e ɗuytugol coggeeli piiji ɗin e nder leydi ndin. Siftiinde ko ɓe kandidaaɓe 14 tawano e suɓngooji hooreyaaku leydi ndin. Ɓe kandidaaɓe 13 ƴettaali konngol tawo gila njaltuudi wooteeji ɗin lawɗina hannde jemma e yamɗe 2 silmaaji 30.